jiida gila on ji komin mayɓe on ji ɗum ɗo on ji min ngala ndiyam on ji mo jiiɗa ɗo fof nayi baali pucci fof komin mayɓe ballire min Allah e nelaɗo on ji oɗo bamɗi tati jogui o jombaji ɗe balɗe hurtini bamɗi tato jogui ko mayɗo on ji ndaare ndar o jombaji ndar ko mayɗo ay foti tuba ay ballire min Allah e nelaɗo mum min ngala ndiyam min hay so min keɓani forage kam yo min keɓ kam boyli pompe kam walla dimi Ablaye Deme hono garɗon ga ha oɗon gandi kay ɗum ɗo ne muusi arda ga guila 7 heures te ɓeɗo sukaɓe tokosɓe oɗo cafowo joni o heɓani duuɓi 16 kon daari o nawi kon on je ko waɗi noon Maadie koye commune de Sinthiou Bokar eyyi département Ngoudri région de Tamba arrondissement Bakel eyyi d'accord mais hol caɗele mon hol caɗele mon hol caɗele ɗo gonduɗon toon caɗele amen ko caɗele ndiyam amin jogui ɗo woynu mais min joguino ko boyli ɗiɗi hen woturu boni hande min keddora ko woynu woturu komin 90 galle pawɗo wadde firti wonde ko toon forage ala toon koye boyli tan ƴogaton koye boyli tan min ƴogata hay ɗum woyndu woturu e ndu hora jawdi amen e ɓesgu amen fof koye ndun woyndu ko 93 métre d'accord 93 métre eyyi ko 93 métre mais kadi wuuro amen ngo ko wuuro manggo e nder diwan amen he mbiɗa galleji 40 gone wuuro he ala 60 e tati 60 galle wone e nder wuuro he en même temps aussi oɗon jogui holno foti nombre votant ji jogui ɗon votoɓe amin jogui fodde 160 carte d'identité debbo e gorɗo d'accord joni noon ko onon tan goni ɓe gandanɗa hoorema ngala toon forage uji walla ne waɗi guure goɗɗe takki ɗon ngala forage uji e diwan amen o ala foto forage woni hen bon diwan o pop ala foto forage woni hen diwan o pop ala foto forage woni hen to yeehi ha ceeɗu wuuli won ko yimɓe hewɓe koye wuuro amen he kadi garata ƴogde so yeehi ha ceeɗu wuuri kadi koye boyli monɗiɓe duttoro walla koye woyde amen eɓe dutto ndu pilmumi nedduni ndu e ransata guurde foof kadi aussi elle ne jiirumi wuuro ngo ni kono aynaɓe oɗon jogui beyi e baali en e jawdi ndi gandanɗa hoorema ko jawdi darindi komin aynaɓe par ce que fodde 4 nagge mo jiiɗa ne jogui 100 nagge 50 nagge baali ko noon nayyi ko noon pucci ko noon foof ko noon d'accord mais on leader aji politique gonɗi toon ɗi eɓe mballi on e on nder oɗon fannu walla aussi on ƴewani ɗaɓɓide ɗum mbeɗa on ngala ɓe gandanɗa hoorema taw ko dariɓe taw kadi ko leader aɓe taw ene ɓattodiri e laamu ƴeewa aussi wullude ɗum ɗon walla on gulli ha on tampi laamu ngo waɗani hedara min gulli hamin maayi min gulli hamin tampi ala fof no mbaɗa min mbaɗi hay délégation min jeehi ha Tamba kono fof min donki min jeehi commune amen to min donki d'accord joni ala fof to min guila poɗɗi ɗon wullude guillen faade joni changement ala hay batte guila min puɗɗi wullude changement ala affaire réseau kam e laabi en ɗum kam min kalani wonno ɗum goƴa amen taw ko ndiyam ɗam hay réseau ala toon ɗo ɗo gonɗa ɗo hen ala réseau mi noddima appel direct mi ronki yoya ewa ɗo banggue laabi kadi ɗo banggue taliji on keɓani ɗum ɗon kono kam pullo so tawi wonde ene jogui ko gandanɗa hoorema woni jawdi kañum ɓuuri yidde koɗo durni ɓuuri yidde kadi so tawi durni jawdi ndi daña fattange wawde yarde kono noon ɗum waƴani on réseau o waƴani on laabi ɗi woƴi on taw ko ndiyam ɗe tawno so neɗɗo ala ndiyam wawa wurde gasi woƴƴi min tan ko ndiyam par ce que ɗo min ngala laabi ɗon ko ndungu kam to ari so wona taw ko joguiɗo moto walla joguiɗo pucci mum sare mum oto kam wondi komin jiita ñande foof toɓi ha ndungu silta min jiita oto ɗum kam min natti waɗede ɗum ni min ƴewata ko pucci amen min kaɓɓa hen walla bamɗi amen min goppa pucci ɗi e ndema min ƴeewa bamɗi walla min ƴeewa motoji amen min jaa ko wayno Koccar walla ko wayno Tamba min mbawa sodode ko ɓesguji amen ñaami eyyi banggue laabi min ngala firti wonde diwan mono jiɗɗa wiide ko laamu ngu yeccita gon
ɓe ganda min ni yan ñande fof min nana ɗo hen aɗa askina jamma e ñalawma subaka e kikiɗe président Macky Sall aɗa askina tigui rigui ha joni leader aji politique ɗi walla neɗɗo kay haadema leader aji politique ɗi momi heɓa momi jogaki hen numéro mum ene tiiɗi kono ala jeccitiɗo min hen. Ah bon? Min wima noon yimɓe hewɓe kadi mi filmi partout mi neldi mi numéro uji mumen mi waɗe réseaux sociaux mi waɗi foof kono min donki kadi sa yi kadi mbiɗa haala affaire Macky par ce que hay ñande mi jooɗima ɗo mbaɗanmi farba ngom audio en direct neldumimi audio o neldumi audio o tan beele ombo heeɗo audio o wawa wattude amin hakkille par ce que jinnomi ko so yeehi haw yecciti min mi wawa haalandemo ɗeɗo caɗele ko ɗum tagno kam wadde audio o. D'accord. Par ce que mi ƴeewi fof holno pommi heɓirdemo mi ronki après noon mbimi mi waɗa audio mi mantamo kam audio o yaha wayasta mi ƴetta mbaɗa e numéro am so yi audio o heeɗima audio o o wawa noddude kam walla neɗɗo makko noddan min jokkodira mi wawa haalnudemo ɗeɗo caɗele minen ko ɗum ɗo tan ɓuuri wonde gooƴe amen. D'accord wadde noon aɗa e wadde en paami wonde neɗɗo fof so tawi wonde joguima kartal mum sene werlo kartal mum ƴeewat ɗo gandanɗa hoorema ne waɗani ɗum ha joni gartam ça veut dire que hande fotani wonde e nder leydi Sénégal nokku mo ganduɗa hoorema ala ndiyam ɗum firti wonde ko wona tan wulloɓe ene mbiya wonde Fouta insomnie walla ne mbiya wonde Fouta Tampi en hay ɓundu ene woodi nokkuji ɗi ganduɗa hoorema gonɗi toon ɓe gandanɗa hoorema yimɓe ko tampuɓe komin maɓe tuggi wuuro amen ɗo to jooɗimi ɗo way amin jogui ɗo wuuro ene wiye Duɗe Bagge ha to wiyete ɓoki sabbundu tuggi wuuro amen ɗo tan safe forage keɓoyta forage ko 400 kilométre 60 kilométre ko forage ko 60 kilométre keɓata forage est ce que tuggi wuuro amen ɗo kadi somin gimmima ɗo ha to wiyete Duunde woni ɗo ko 90 kilométre min keɓata forage eyyi fodde noon wuuro wango 60 galle woyni wotude jogui jawdi mum ene ɓesgu mumen fof ko noon rewɓe amen cafat minen koye amen min cafat minen sagataɓe ɓe min cafat a yi kam cuhlon tokson jiita ɗon e pooɗo baale ne cafa ko ɗum tagui ɓesgu amen fof gasi e boyli hay ñanden tan ɗum waɗi ka ñanden suko jannoɗo e woyndi o on guuri amen goɗɗodirani. Ah bon on rew sefdatan ha yeeɗi walla tan ene safa tan ɓoggol nawi ɗum est ce que wiyete Duɗe Bagge aɗa tugalel toksil donc toon to gonɗa to ko an woni toon kadi aussi ko an rendo ngo andi Moussa Sambel mo gandanɗa hoorema hande dande mum filtodiri e nder laylay rendo ngo no réseaux sociaux yi guila e télé ji ha radio ji ɗi e nder oɗon tuma eywa joni hol konngol ma cakkiringol e hol erago kadi mo mbaɗata gam kadi aussi so tawi ɓe gandanɗa hoorema ko goni e gouvernement wawa eyyi erago mbaɗanmi Amadou Koumi DJ Dou onon kon communicateur en kono yimɓe mawɓe Allah ne hokki on partenaire son kaali ene nane minenne ko ga min goni koye ladde min jeeya e nder leydi Sénégal amin jogui 600 kartal ɗo tan e wuuro amen he kadi amin jogui ɗo bureau de vote eɓe mbaɗani min ɗo bureau de vote eɓe gandi min kay eɓe mbaɗani min bureau de vote diwan amen o fof ko ɗo wotata fodde ujunere e 600 kartal ñande wote dawino yalta ɗo est ce que eyyi wuuro amen ngo tan ko 600 kartal ko taari ɗum noon ko wayno guuron piltodir kon foof ko gaari ɗo no goto bureau de vote ujunere e 600 kartal ene yalta ɗo min jogui ko woyndu wotoru woyndu ko 93 métre amin ñaagui yoɓe mballu min yoɓe jeccito min ɓe mbaɗana min forage réseau ma onon dogare allo eyyi ko noon tigui rigui bandiraɓe mboɗen réseau o dogui ko kanko Moussa Sambel mo gandanɗa hoorema hande ko jontaɗo kadi e nder ñeño jontaɗo e nder leñol he kadi mo gandanɗa hoorema hande ko wuuro mum e hoore mum woni ko ala ndiyam e kadi diwan mo woni o foof ala ndiyam o wi wonde waɗi 1,600 kartal gongal e nder oɗon diwan kadi so tawi jomumen ngakkirama ha joni ndiyam ene wayno duttoro ko ha ɗon ɗo wuuro mabɓe ɗo ɓe joguino boyli ɗiɗi hen woturu boni ko woturu heddi ɗum noon sikki ala o haali haala inde wuuro ngo ɓe goni ko toon to hedde ɓundu
ko toon ɓe keedi ni haadirten yanna wadde noon firti wonde ko won gure ha joni keddiɗi e nder nokkuji ɗi gandanɗa hoore ma hande jomumen ene maayo ɗomka jawdi mumen ene maayo ɗomka tigui ɗum noon gouvernement yo mbat feere ɓe jeccito ɓeɗo namdaki courant namdaki ha joni laabi namdaki réseau namdi ko ndiyam ne tawno so tawi neɗɗo wasi ndiyam wasi ko guura Moussa ko noon de joni hetti siftanor min inde wuuro o Maadie noon wuuro ngo wiyete commune Sinthiou Bokar département Ngoudri région de Tamba commune Sinthiou Bokar département Ngoudri région de Tamba ok ɗum noon mi weltanimama no fewi inchallah ma en mbat feere nannen audio o daña fartege wawde nadde rendo ngo heeɗo ɗum tawa noon koye nder laylay rendo ngo mbaɗen ɗum partagé no handirten yan inchallah kadi so neɗɗo yiiɗi jokkodirde amen yiiɗi andude hol gurdam amen e banggue caɗele ndiyam eyyi aɗa wawi wadde 77 606 96 69 numéro d' accord merci inchallah mami affiche numéro so tawi mi monti vidéo so allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko guiɗama sehilma guiɗa moon sehil moon Ahmadou Koumé yo Allah riwta noon caɗele diƴƴe ɗe ha mbawon hebde réseau ji keɓon laabi ne tawno koye nder leydi he jeeyɗon kala ko gandanɗa hoore ma ene waɗa e nder leydi ndi ene foti waɗede nder nokkuji moon ne tawno kala citoyen ala ko handani e ko foti feccede e nder leydi ndi ne hannirta ndiyan surtout aussi e manquede ndiyam ene wayno ko mbiɗen ni ko manquede guura ne tawno neɗɗo no wawi ha joni yarde taw ñamani kono kala ne ñaami yarani ene wayno ɗum jutta voilà so ɗum ɓenni bandiraɓe fulɓe kala joguiɗo caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa yiɗi ɗum ɓaŋŋinde ene wawi jokkodirde e men enen dj ɗu ɗum noon numéro men téléphone ko 77 824 59 43 bandiraɓe wonanɗen ɗo ko rendo ngo kala caɗele ɗe rendo ngo wondi eɗen ballodira e mumen e ha joni kala fannu ɗum noon tifode woni ɗo henno ko ɓaŋŋinde gueɗe men e kadi tindinde hirjinde e jersinde ne hannde a jarama guiɗo le 18 4e mois année 2023 aja bandiraɓe sehilaɓe allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim caggal yittude allah ko julde nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam on calminama on juurama on ñagama duwa on eldama duwa o ko mboɗi Moussa Sambil Hamadi Bocar gorkomo Maadie noon jeeya koye commune Sinthiou Bokar département Ngoudri région de Tamba arrondissement Tampi bandiraɓe amin ñaagui ballal balle min ngala ndiyam neɗɗo to ala ndiyam wawa julde saabu ma lotoɗa ha laaɓa callikinoɗa juuɗa ɗum noon min ngala ndiyam balle min neɗɗo to ala ndiyam wawa ñamde neɗɗo to ala ndiyam wawa yarde neɗɗo to ala ndiyam wawa rewde hay Allah saabu ko ma laaɓa contima laaɓa callikinoɗa ne dewa jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum noon minen Maadie ene wadde ref mbiteɗo ndiyam o nduɗo wondi wotuɗo min jogui wuuro Maadie ko capanɗe joyi Sénégal capanɗe joyi Sénégal woyno wuuro wotuɗo komin dennunoɓe ko wiite ɓulan ko heewe yimɓe noon anda ɓulan ko woyno warat ha laaɓa farat Moussa yimɓeɓe ɓurna ha woyno ndu waɗa ndiyam après rutto kadi yimɓeɓe caapa ɗum noon komin mani ballimin Allah kal jeeya koye commune de Sinthiou Bokar département Ngoudri région de Tamba arrondissement Manque chef de village wuuro dempari ko bamɗi partage seydi min catira gueroɗi min catira bamɗi min catira pucci ɗum noon komin Maadie ballimin laamu ballimin min goytimon 46 département 14 région 557 commune temedde joyyi e capanɗe joyyi maire sappo e région ɗum noon bandiraɓe ballimin min gon goyaade min hay somin keɓani kam min gon goyaade kettimi forage temedde jeegom kartal menen ɓuure commune woɗoɓe min jeeya koye nder leydi Sénégal kadi min jeeya koye nder leydi kono min ciftoraki laamu siftorani laamu wallani min goto ari noon amin goto kono hay fof min keɓani laamu minen min mbiyani kalis minen min mbiyani maaro minen min mbiyani nebam min mbiyani suuɗa min mbi ko forage balle min min keɓani soko forage saabu Allah e nelaɗo balle min komin ittaji min gara gaw 7 heures subaka min kotata ko hedde midi ɗum noon poussére min kotata midi walla 13 heures min kotata 7 heures subaka ha 13 heures jeetati heure walla jeeɗiɗi men hakkude ɗo min mbiyani maaro min mbiyani nebam min mbiyani sukara balle min wona debbo wona gorko hay goto e amen ɗanoɗa ɗum noon balle min keɓa ndiyam on kal noon gila gongol ɓoccitaki weeɓani a kalta min joni komi ñama kala kono on darino bani hokkam kaldude e lelne hey balle ala an keɗɗo siriyaku e gugoni adanam ko tur balle Allah e nanaɗo on ji
ndari o système amude ahol sidum balle min Maadie jaako ko ko fara balle jam asiya amen gasse boydi balle min ballire min Allah nelaado mum wana majjere mon odon jeeba réseau odon jeeba TikTok odon jeeba YouTube odon dara WhatsApp on balle min on ji wul balle min on ji ɗum balle min Allah nelaado mum min mayi ɓesruji amen gasi sukaɓe amen gasse boydi commune Maadie balle min capanɗe 93 métre laamu balle min Macky Sall wallu min ministre Amadou Ba wallu min Aliou Dembourou Lella wallu min Samba Ndioben Ka wallu min Kees Elimane Boussa lamɗo joom jatteje wallu min Abou Diallo Balel balle min Amadou Dawa Bala Samba Amadou balle min Harouna Demba Sileymaji balle min ɗum noon balle min ministére uji fulɓe balle min leader uji fulɓe balle min ballire min Allah e nelaɗo mum min ngala ndiyam on ji commune wotoɓe koye nder leydi he min jeeya commune jibinande leydi commune ɓiɓɓe leydi kala mo jiiɗa ene jogui nationalité carte d'identité mum o ko Mbodj Moussa Sambel zone grille international kala cohluɗo wallude min nodda e 77 606 96 69 77 606 96 69 kala kone fewne e laamu hay batte min ngala réseau donc ko min ngala forage donc ɗiɗi min ngala hôpital uji moƴƴi ɗon ko tati min ngala laabi ɗon ko nayyi kono haade aɓen namdade lawol e namdade réseau e namdade école aji e namdade hôpital uji kamɓe min keɓe ndiyam taw komin joom jawdi en balle min Allah nelaɗo daari ɗum o wayi balle min on ko Moussa Sambel koye laamu balle min hay batte min keɓani e laamu ballire min Allah e nelaɗo mum joni hoɗon wayi balle min Thank you.